bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama mone mon fof tawama mo ɗo woni ɗo salminama e saaha mo woni o caggal ɗum ko bismade on e yewtere pamen pamminen nde gowɗon hebde e kala yontere ɗo e Ayaw men Pindi TV caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko yettude jignaɓe ɓe e ñaganade ɗumen nde Allah ɓurnata ƴiyemumen kañumen e mayɓe julɓe kala en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe nde o hokki en kadi hande tawtorede oɗo ñalawma ha mbawɗen kadi arde huccidde e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV no gowɗen ni tan wadde e kala e saaha en gardi e terɗe e rédaction jeeseɗe gowɗon yiide e ndeɗo yewtere kono kadi machallah en gaddi toɓɓe ɗe ganduɗa kadi ko mantiniɗe e nder yontere nde hono no gowɗen ɗum wadde ni e kala e saaha toɓɓe men hande noon ala ɗo yano artiɗo wonno gadortoɗen ko alhaali cimtol woni rapport jowitiɗo e yewtere gendire yuɓɓinanode ɗo e ɗaya balɗe jawtuɗi tawi haalatno koye alhaali lawol leydi ndi waylo wayloji e ko nandi hen ngol cimtol noon jencude muɗum heeɓi ɗum on hoorejo leydi ndi hon président Bassirou Diomaye Faye ɗum wonno ko ñande alkamisa nde ko refti hen ko ma en paw hen alhaali haalaluji DPG woni déclaration de politique générale mo Ousmane Sonko hoorejo jagorɗe ɗe sikki ala en ganino hen ñanden kono noon nde tawno actualité o ha hande koko jokki ɗum waɗi kadi en jokkat tan jaaden hen pawaten hen ko e balɗe temedere walla mbiyen lebbi tati ɗi nguɗo laamu kesu jooɗi e hoore leydi Sénégal timmi e ɗeɗo balɗe jeeyi sababu hewɓe mbaɗi hen haalaluji kono kadi enenne ma en gar e teskuyaji kono kadi eko pamɗen eko fuɗɗa ko yiyede e golle mabɓe ko refti hen ko toɓɓere men nayaɓire ko alhaali caɗele teskaɗe ɗe e baccalauréat hikka woni ɓe to ganduɗa ɓen sukaɓe fodɓe ɓe ɓennude to jangde towde nde caɗele jiyama hen eko yoyti e ɗin téléphone aji tawraɓe ɗin candidat ji gaynirten koye alhaali caggal leydi tawi ɗum ɗon ko toon to leydi Mauritanie paaɗen sen mbi leydi Mauritanie noon hande hakkillaji foof ma jaa e ɗi élection ngaji ɗi ganduɗa ko kam tigui woni ɗiɓe juɓɓini addi haalaluji kewɗi sababu nde hoorejo leydi jaltuɗo o wiyede wonde ko kañum tigui heeɓi polgu e dow on mo ganduɗa kañum woni Birame Da Abe tawi kadi ine waɗi candidat ji goɗɗi kono ko on ɓuuri hen mantinade ko ɗum ɗo wonata toɓɓe men ko adi foof haade men arde e mbundi yewtere nde en calmodirtu e ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe garduɗen Elhaja Bassar to banggam ñaamu no mbirumi hande kam ko an woni jungo ñaamu machallah Elhaja mi salminima mi salmitima Hadja Halima mi jarnima no fewi mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe men ne teɓe mbawi wonde ne mbawi wonede kala en ñaago Allah subhanahu wa taala yewtata ko jaam e kisal wone mabɓe mais également enen ñaago Allah kadi ndo rokkata en fartani kala ko wawi yewtede émission wawa kadi famede en calmini musidɗo men tedduɗo mo gonɗen e plateau hono Amadou Moussa Anne enen ñaago Allah tan yo rokku en ko wawi yewtede to foof wawa famede no hannirta ko noon Elhaja Bassar jungo men nano ko ñaaguiɗo duwaw Amadou Moussa Anne mi salminima gorko Mouhammadi Funare salmitimama debbo mo jaara e jammuuli mi salminima wasa haalde no wano ni no kaw Abou Samba Diop wiyanno ni dogowo mo dartaki o mi wasa haalde no accu tan mi deƴƴiri noon wasa haalde tarikh o daram gayne salmini arani sa haali tarikh ane Abou Diop nan ɗon tan ko kalton ko déjà welanno ko kalon haalaɓe jarguinnaɓe mum ine pawi hen guite mumen so nden yonti jarguinnaɓe kañumen ma garɗo e plateau he laɓɓina ha laaɓa neɗɗo Elhaja est ce que mi gaynani ɗum dogdu mbar wona gayni tawi ko 2009 tawi ko 1989 ala beele neɗɗo ne foti haalde kabaru mo ganduɗa journaliste ala tawa anda hen haydara voilà vraiment voilà ɗum noon jokki salminago ma no woni neɗɗo ala droit haalde ko anda hen haydara an surtout sa woni jaydi yanke go kono min kalami ko mbaɗandi hen hunde min kam ɗo kam mi anda ni holko mbiyammi mataw menda suusde gacce ko ɗo haaɗi Elhaja jeere toɓɓe meɗen saabu sahaji sa wonko nanta aussi taw ko nanora ko taw kaalowo e hoore muɗum min soɓe mami joƴƴin ɗo goto e jarguinnaɓe fatta mi gayna salminde ro mi ala mbi a gayni salminde walla gayna salminde goppa ɗum ɗon jehen mi woppi hojomaji men koko jahat salmini Elhaja salmini dendagal yeeɓoɓe en ɗo goni e nder jogli windere nde kala e kuuɓal
mi jabtaki e provocation bisimilla konngol ne yeeso ma onon kam amin waɗi provoqué walla kanko waɗi provoqué ela mi hen toɓe meɗen oɗo hannde o dawri ko tardinde en nde Djiby Dieng kañum ala ɗum ɗo ala temps Elhadj Abbas Sarr toɓɓere men adan nde ko ngol ɗo simtol keɓdal ngol hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye e nde yewtere nde ganduɗa ko waɗanode yewtere gendire yowitinde alhaali lawol leydi ndi wayloji mum e ko nandi hen en jii nde simtol ngol heeɓa won haaluji ɗi ganduɗa keɓama hen walla won haaluji jalti hen sababu nde kanko président o jabtade alhaali magistrature o e gardagol muɗum e ko nandi hen walla waɗedemo hen e wasde waɗedemo hen foof kanko foti e makko o wi kanko o wonata hen ko neutre o wiyani ma won hen walla won ha hen ko yoɓe jewtid e nder mabɓe ha ɓe pamodira koɓe pamodiri hen fof kanko mo yaadi hen ɗum ɗon noon woni ko addi haalaluji ha yimɓe mbi wonde ni wini président Macky Sall o woni hoorejo leydi jaltuɗo o arti e nder leydi ndi e oɗo fannu an hol yiyandema e ɗum beele ko ɗum ko noon wayi walla ala wona oɗon banggue eyyi kañum Halima en kaali ɗum aɗa andi kañum d' abord ko sa yii tan hannde ɓesgol ɗi ina cuusa vraiment joofade mo feeɗi hendu wonde ko wonko daɗɗuno haaden ɗen par ce que daɗɗino kanko so tawi o ari e laamu ngu on ɗon poste ko guittowo ɗum donc so tawi o haali kan ɗon haala hannde o arti o wi mi wiyata hen haydara fitti han kadi o ñawni haqqillaji yimɓe jiiɓoto ɗum waɗi noon yimɓe alay saago joofomo mbiyaɓe wonde o wi ke ni wuynino noon mi sikki pour min wonti hankkadi slogan ɗo e leydi ndi kala lamɗo garɗo alay saago addan men hen ko way noon Macky Sall ko ɗo rewno haade men andude beel ko gono candidat walla wonta ko taw ɗisi men warde mi wiyata mi wiyata ala caggal majjum walla yeeso mum ko président Ablaye Wade ne nde joɗi ɗo kala ko wiyata kala ko haali jooɗa ɓoye wima wonde ma wax on waxet donc wonti gandum donc ɗon ko firti ko comme par exemple hannde ko gandanɗa hoore ma ko ɓiɓɓe leydi ɓe ɗo paɗannomo ɗo e kan ɗon haal woni comme par exemple o waɗa respecté konngol makko ngol o ardinno so wona ɗum respecté rek haala ka gasanno kono won tawɓe aussi ɗum ɗon wawa latade peut être wawa latade min kam gondimi ke ina wawi latade par ce que waɗimi wiide min mbiɗa wonde ina wawi latade par ce que pour min so dok sagam taw comme par exemple kala gardiɗo leydi ndi wasa wonde e magistrature o wasa wonde hen par ce que si toutefois woni hen tan ko kañum nomata donc an nomowo an luɓata guiti sa luuɓi neɗɗo guiti mbiyata ɗum ko ɗo jiɗɗa yo ƴeew fof ko ɗon ƴewata donc di ko en wawi addude caɗele e ganduɗa ma au niveau tawi koɓe doganno ko caɗele gon toon ɗen ɗon caɗele mbawi arte waddani yiyandema tan ko fonno tan ko wiide ala lawol gotol min kay sinnomi wonno place makko ɓawiɗo haalino so haalano boom d' accord mais ɓawiɗo haalino o wi comme min somi ari comme guittowo ɗum ɗo min kam mi wonno mo ittat tan ɗo noon Elhadj Abbas Sarr yiyande muɗum Amadou Moussa Anne mi fayema e oɗo fannu ngol ɗo gardagol to banggue magistrature kanko hoorejo leydi ndi Elhadj Abbas Sarr haali o wino wonde kanko de so ari o ittat ɗum ha laaɓa o momtat ɗum hannde o fillitani wiide carrément mi yalti hen walla mboɗona hen o wi ko o waɗat neutre e nder ɗum noon ɗiɗo haalaluji an holno jiruɗa ɗum certes en kaalino ɗo a haala dialogue o ha kaɗo haala yalti hen an woni yiyande nde joguinoɗa e to banggue ndeɗo toɓɓere certes won toɓɓe goɗɗe kono ko ndeɗo toɓɓere cuɓiɗen hen a jarama Halimata nde ciftinɗa en ɗum ɗon mi sikki koye oɗo plateau joɗinɗen kalmi hen mbimi toɓɓe kewɗe cuɓaɗe ɗe jewtude to banggue assise de la justice o ko toɓɓe pewniriɗemi ha heddi toɓɓere nde ganduɗa kañum woni ittude jooɗorde chef de l' état toon to conseil supérieur de la magistrature no jogori jonde makko toon to palais de la république kono no jogori jonde makko toon to conseil supérieur de la magistrature par ce que a wawa wonde chef de l' état pawa e junngo ma e leydi guitta junngo ma e justice wawa wonde kalten ko en tant que africain en tant que afrique naaɓe en tant que sénégal naaɓe eyi saabu o wayno ko hannde o fino subaka tan o wiya o natti wonde chef suprême des armées so tawi mi yerodira ɗum dal hayso tawi wawi wasde wonde ɗum ni kono so tawi mi yerodiri ko noon ɗeɓata nandude hannde so tawi chef de l' état jooɗima wi wonde ne saabu tan mi waɗino promesse campagne mi ari pouvoir mbiɗa itta ɗum mboɗo hormo onon promesse campagne nden to yimɓeɓe payto watta ndiyam ñande chef de l' état ummi toon to conseil supérieur de la magistrature ɗo leydi ndi fayi ɗo ala ndiyam skiɗa ko caɗele wona surtout to banggue ñawo Amoussa
kanko joni kanko mato andan ɗum en tant que jiɗɗo ardade leydi o andan ɗum ha kina jarnamo wiide wonde min somi ardima leydi ndi komi guitowo ɗum komi guitowo on poste aɗa andi gonɗen koye Afrique gonɗen koye Sénégal so wonno won certain leyɗele wonno jomumen ene mbawi sondage ne wawi hollude ɗumen wonde ene gaara e pouvoir e on tuma ganda ko kaali ko enen fof eɗen gandi parcours Bassirou Diomaye Faye ko adi ken ara e pouvoir par ce que wonno koye kaso ɓoyani muɗum yalti tawti campagne kene yaha en cours donc est ce que mo joguino temps andude wondene beele kanko déjà ko foti suɓede walla ala sino ko leyɗele goɗɗe ɓamtiɗe ɓurɗen développade ko wayno Amérique walla hunde Europe ene wawno amnade jomum anda ko haali kono jiiɗen ɗo konnguɗi en l'air konnguɗi tan konnguɗi penɗe gabɓuɗe so tawi ngol konngol kutorɗen nde jomum haalat ɗum de miijaki wonde oɗo élection kañum jogoɗ ɗum gagnade kono ɗum kadi fiyata jomum mi sikki en kaali ɗo ñande hen woni yontere yewtunde promesse campagne fiyata neɗɗo fotani ñingde neɗɗo te kadi promesse campagne enen eɗen gowti ɗum voilà enen joni yen gowtu promesse campagne tan kala président garɗo haala tan ha weele bon enen so woyi sen hol paaɗen ko ittata ɗum ko population ittirta ɗum wondene ko kay rewi ɗo hunima waɗani yeehi goɗɗo rewi ɗo hunima waɗani yeehi goɗɗo rewi ɗo hunima waɗani yeehi oɗo ari hunima so waɗani ɗon yimɓe kollira mais ɗum woni ko woni ko joni kono ko wona koye dumum joni kono noon ñangani par ce que konngol wonko firti mi wiyata wiyata ala wonko firti par ce que holɗum magistrat ɗi koye mumen gaari yaltude mbi kañumen sago mumen ko yo jooɗore nde heddo toon o wi woda ɓen ko kaali ko yo heɗe woni hakkude mabɓe wodi wiɓe kadi wonko neɗɗo ne haala ne andi amnota ko heddi noon ko juuɗe heeɓi dande ruttade wodani kono min to banggam mbaɗa andi président 16 mum ummotako toon so 16 mum ummima toon ne kala mbawɗo aroyde janggo e jaam koko artirde chaise o toon sabu mataw ko gonka ka walla peut être réalité ji meɗen hen sahaji won ko neɗɗo tottate tan so renaki wodatno wayri en tout cas kanko président Bassirou Diomaye o wi ko kanko ko neutre e on banggue so tawi ɓe kaldi haɓe pamodiri wonde ko poɗɗo iwde ɗon o iwat soɓe pamodiri kadi wonde yo jooɗo o jooɗoto ɗon ɗum noon ko woni yesso daɗani guite eɓena e nder ɗeɗon peeje peccorɗe ko woni hen foof ko wawi hen heɓen foof kadi ma en gartoy hen so hawri e welede Allah e ndeɗo yewtere kono kadi eɗen jogui toɓɓere wonde nde ganduɗa ine jeeya eko mantini e leydi ndi en kaalino hen ñanden kono noon caggal ɗum kadi haala ka ine rewi ine reɓa Elhadji Abbas woni déclaration de politique générale président Ousmane Sonko en jii poɗe nduure o gonɗo hakkude ɓe sarɗiyankoɓe ɓe Benno Bokk Yakar e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓe Yewwi Askan Wi hani won e ɓen sarɗiyankoɓe ɓe nawɓe toon to sarɗiji to wonde kay yo oɗon ko ganduɗa kañum tigui woni règlement intérieur woni kay kuule nderderiji assemblée o yo pewnite beele omo wawa yaade o waɗoya déclaration makko de politique générale hono jiiɗa poɗe nduure mabɓe o par ce que won hen ko ganduɗa natta hakkillaji yimɓe ɗi sababude oɗo règlement intérieur ete kadi so tawi woni wiyama eɓe mbawi ɗum fewnude e nder balɗe nayyi ɗum beele ɓe potani fewnude ɗum tan haala ka wasa judde Elhadji Abbas aɗa andi sa ƴeewi bon alay saago ƴeewa ɗum e côté ɗiɗɗi foof côté garownijo kam kala hen ko wawi kewde ko Ousmane tekkirondi par ce que kanko aɗa andi ndo noma tan décret makko yalti tan o wiya wonde ko jahowode déclaration politique générale ayi o jooɗi ha omo faade ko garo ha hunde ɓalli o wiya wonde min bom wode yimɓe makko yaltuɓe walla wode député ji yaltuɓe ɓorni wutte député yagal taw ko yimɓe makko gonti par ce que natti wonde député du peuple pour min ɗon jagguima par ce que so dokko député du peuple ma au moins ma kaala inde peuple mais kalki inde makko wonde kanko so welama ni o arta toon d' ailleurs bom règlement intérieur gonɗo toon koko waɗi kadi manam koko iwi koko fewani manam koko momta guila 2019 donc ɗum ɗon ko ɗumen te 2019 nde kalato so tawi ɗum ɗon laatima fitti ko comme par exemple hande wadde comme par exemple poste premier ministre guitanoɗo ha artira wadde fitti ko Amadou Ba alano droit arde wat déclaration politique générale bon caggal majjum kadi nde haala ka juuti en jii wa Benno Bokk Yakar no gandi kañumen holko kolliti wonde ko alay saago o waɗa
so wona ɗum hayni comme par exemple marathon budgétaire ponnoɗo wadde toon ɗum dayre mbaɗa ɗum stoppé ɓayde kanko o yaltini konngui ɗo yaltini ɗi hullidde wonde so tawi ɓe deglani ɗum ɗon a faami kanko mo ya to e mbeddo watton déclaration bon mi wiyani wawa wonde mi wiyani o fotani ɗum wawde wadde mais mbeɗen kam so waɗi ɗum sarɗiji ɗi mbi eyyi non c'est à dire jiɗmi tan ko so waɗi ɗum so woodi ɓayde kam sañ def so woodi wadde ɗum a faami mo waɗa ko ganduɗo ma kam ko ɗum lawol garwoni ɗum won ko hunde arwonide e leydi Sénégal wonde déclaration politique générale kala par ce que ƴeewi ministre uji premier ministre uji dewɗi ɗo e guila Senghor ha ɗo Macky Sall ɗo Amadou Ba ɗo ha ɗo wattani ɗo mbi sikki 13 ala e mabɓe mbo waɗani déclaration politique générale heddoto ko leela walla yaawa ala e mabɓe mbo waɗani joni noon kanko so tawi kanko o wi e wonde kanko mo waɗ mais so felti waɗoyde so tawi ɓen deglani o yata ko to e mbeddo waɗoy ɗum bon en tout cas min kam jaggimi ko yawade institution ngaji men kam enen hen yawade institution leydi Sénégal woni sarɗiji leydi men saabu noon sarɗiji ɗi kañum enne wonko lelni hayso woni toon to nder suudu sarɗiji toni eɓe jogui toon sarɗiji ɗi ganduɗa ko sarɗiji suudu ndu ɗum ne kadi ɗum ɗon foof koma ƴewte kono tan en tout cas hunde ne hawni seeɗa Amadou Moussa en ji Benno Bokk Yakar kamɓe ne ɓe jeehini haaɓe mbi wonde so tawi yaari no yaari ni kamɓe maɓe mbad bloqué on hoorejo leydi ndi guila e pusgol assemblée o ɓe mbaɗa kuulal ngal ganduɗa hokkata ɗum fartange e wawde fusde assemblée o kono kadi ɓe kaali haala motion de censure jiren ɗo ko mbiyata ko ɗum bonne guerre c'est à dire ko survie politique hande ko gaye ɗiɗi nangodiri mataw mbiyen ko boowal Samba Liba Daro e Samba Libetake to nangodiri te ko boowal yoni maaya donc survie politique oɗo noon ko bonɗo eto banggue ɓesguli leydi ndi par ce que min no pamirmi ɗo ko institution ngaji meɗen galleji laamorɗi ɗi koni koye fijirede ne mbatta pijirgon sukaɓe so pouvoir ummima e tengade tan opposition wona e wadde woli ene wolo no yiɗiri ni ɗum noon so are leydi il faut ɓiɓe leydi ɓe perte guite enen eɗen kewi wiide wonde ne leydi ndi ko waɗa hen politique ko sa ƴeewi ɓurani presque ujunere bani adama en tout cas politicien ɗi ganduɗa ɗi tawi ko andaɓe kañumen ko politique woni gurdam mumen ko ɗum janggi ko ɗum cuuɓi 17 million keddiɗi ɗi foof ko rewi hen e politicien ji ɗi ɓurani million ngaji joyo la preuve ko winditi ko e liste électorale o sa ƴeewi so woni timmude million ngaji 5 ko ɗon haaɗi te foof kadi wona foof en kadi gotoyta sen doki yere ko wattini ɗo ko 3 millions et quelques votoy donc so tawi quelques personnes quelques groupes de personnes opposition comme pouvoir en à chaque fois kala hitande en nanga ɓesguji otage saabu déclaration politique générale en wonata mi waɗat contredire élage ko haalɗo joni ko déclaration de politique générale fuɗɗi koye l'an 2000 fuɗɗi koye gouvernement Abdoulaye Wade Senghor ɓe mbaɗani Abdou Diouf ɓe mbaɗani par ce que wonano obligation mais premier ministre o kanko o windat liste makko manam golle laamu ngu yiɗi gollade o heɓna ɗum jagorɗe on tuma nawetake to assemblée nationale caggal mum noon ko l'an 2000 Abdoulaye Wade ko joom peeje o waɗi ɗum wi ɓaade ko ɓesguli ɗi kalante jodni ɓesguli nan to assemblée nationale yo jumum wiya article 55 ɓeyda modi constitution ɓeyda hen ɗo han kadi noon wonti ale sago kono ko ale sago kadi aussi mo ala e haaji jungo neɗɗo ko ale sago mo happanani neɗɗo so woni balde so woni libitere tan jomum ne jogui droit yaade ko assemblée nationale en kaalino ñanden assemblée nationale kañum windi règlement mum intérieur wawni neɗɗo so woni lebbi tati hay ɗum wona pile en tout cas so timmi lebbi tati han kadi amin keɗima ɓe garɗa fo amin panma bon député ji Benno Bokk Yakar ko kaali ko logique mabɓe politique ɓe goni kono min sinno ko sagam min ɓe kalata saaha ɓe jabodira saabu priorité ji nana yeeso so tawi premier ministre jooɗi mi wi waɗani toon arani toon wadde déclaration de politique générale yoɓe kof jurnoɓe jooɗo par ce que nden wadde kala ko ɓe natti wonde non c'est à dire que on saha joni ɓe natti wonde des élus du peuple non pourquoi peuple o ene waɗaɓe élire en tant que député holko soyni toon aɗa andi c'est à dire que min quelque part en wawi taw mi wondani député ji foof c'est à dire que député pour min jaggimi un député c'est un élu du peuple
o wonata éli mo ganduɗa hoorema Macky Sall walla o wona éli Sonko walla wona éli ɗum ɗo si toutefois a waɗama élire tan a fami non c'est ça donc jinmi wi tan jinmi wiide hande comme par exemple les députés là hande sindo tan ɓe dokkanoma hurum poɗɗo wonde o en wawi taw oɗo coow yettaka ɗoyde mais ko ŋakkere hurum poɗɗo wonde o ko ɗum addi ɗo halka par ce que jinnomi wiide ko sa yi potano wiide noon ko leydi ndi en yimɓe mbawa fuɗɗorade poɗendure ɗum ɗo andanno ko hedde gasirde laamu o poɗendure mo gonɗen hannde andirno hedde taw laamu dañi duuɓi 4 duuɓi jomum natana mais ko jologol laamu ngu wayno bonande ma en garo hen jabtade ko mbiɗa wondene ko yewiti koɓe jiiɗi wadde ko on démarche pour ɓe kala président wadde dissoudre assemblée nationale ɗum ɗon ala fof ko mbawi hen haydara ala fof ko mbawi hen haydara président woni fof kala dow kuule hande o donc omo jogui coppal so tawi happu biyaɗo yonti fusde assemblée nationale waɗa convoqué ko wiyete élection législative anticipée ɗum ɗon ɗon so tawi wodoyi beele ma jomum fewnita walla fewnita kono kam omo jogui droit fusde assemblée nationale tawi kadi kala ko démarche mo mbawi wadde o saaha hay kala démarche mo mbawi wadde sikki on ɗo démarche o wawa amnade te ɗum hokki en kadi aussi dalilu e laamu Macky Sall wattiningo ɗo ngu ko e kiltirde muɗum nde député ɗi gonno wonden élection ngaji dirtini ha 15 décembre en jii ko constitution leydi Sénégal wi wawa amnade donc ɗon e aussi kala ko mbawi wadde ne constitution wiyatma wawa amnade e joni holko par ce que an joni comme par exemple ɗon joni mi waɗa pour wadde ɗon rebondir seeɗa c' est à dire que aɗa andi pour wadde respecté institution so tawi an joni an ko institution tahma joɗade hande tahma gonɗa ɗo hande so tawi an a waɗani respecté on ɗon institution est ce que ma wawa huccide par ce que hande suudu sardiyankoɓe mais jaake institution meɗen par ce que enen en ngala so wona nos institution ɗiɗo institution ngaji so tawi tan hen goto memam waɗama affaiblir ça veut dire que enen foof wonko ganduɗon enen gonɗen ke bonnude ɗum pour vraiment wawa latade wawa comme par exemple kala ko ganduɗa hoorema kañum woni politique meɗen wawa rewde lawol walla manam gurdam leydi men wawa rewde lawol par ce que mi yiɗino artude e ko kalɗa ko surtout wonande comme par exemple hande sa ƴeewi waɗoɓe politique par rapport e mbaɗanɓe politique a faami sinno ko hande ko rewno lawol ɓe sikki pour min waɗoɓe politique bon ponno ittede monté kam fof ɓe monté e par ce que ɓe keeɓe minoritaire en par rapport e leydi ndi te hande sa yi leydi ndi wo ronki deeje ko kamɓe so wonano kamɓe peut être des fois ɓe jaltina haaluji ɗi ganduɗa sabu ɗo joni holko e nder jayndeji ɗi eɓene mbiya wonde kamɓe sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yakar e sarɗiyankoɓe yeeɓe tengtini e on gardiɗo mabɓe hono Abdoul Mbow ɓe jewtidi kono wonɗo ɓe nder ɗon yewtere wonde fuɗɗi noon wona ɗo fuɗɗi yewtere nden ɗon fuɗɗi guila régime kesa woni opposition hen sahaji manipulation ngaji ko ɗum adni wiidema ko ɗum survie politique survie politique mataw e pulaar mataw ko hande politique woni jiiɓuri won e yimɓe ene jiiɗi dandude koye mumen politiquement donc miijade wonde ni wadde dissoudre assemblée nationale ene wawi woda ko bonnani jomumen donc dilla gam dilli gande dilli comme no mbiɗa joni joni ni ɓaade tan woni assemblée nationale memam ko toon min goni komin élu du peuple min kollira doole amen kono est ce que holliroɓe doole mum ɓe e holliroɓe meɗen doole kadi est ce que janggo e jaam so tawi peuple o yaadani hen beele peuple o kañum enne hollataɓe ko non c' est à dire probléme o wona toon probléme o aɗani enen Sénégal enen jogui gurdam ganduɗa hoorema enen jogui gurdam en ƴewta réalité o mais ƴewten ko pamɗina doole o sa yi hande laamu nguɗo wayni ko addi ko ɗum ko peut être ɓeɗo wonɓe ɗo joni hande en koko wonɓe ɗo hande en wawi taw ko jagguirano koko pamɗina doole peuple o yeehi e mabɓe hande aussi ɓeɗo hande kamɓe eɓe gaari laamu so tawi comme par exemple ɓe mbi kamɓe ko wonno ko ɗo eɓe mbatta ɗum respecté eɓe kaƴata juuɗe a faami mais le peuple aussi va juger et ce peuple juge e on saha min mbiyan ko hebbin haala ka fof ko kamɓe par ce que hay ɓen ɓe ganduɗa haqqillaji men ne peɗɗiti to banggue e lawol e to banggue ɗin sarɗiji mabɓe woni kuule nder yiɗɗe fof kaali e nder balɗe nayyi oɗon mbawi ɗum reglude mais yoɓe deglu ɓe degla ɗum e nder balɗe nayyi so ɗen balɗe nayyi ɗum ni ɓe degli ha gasi Sonko yaaha e lawol ngol tawde kañum ne wi ko ni kamɓe ɓe mbi ko ni ɓe degla ɗum sababude holɗum ni pour wadde respecté population o tawde woni ɗen kuule ɗe ganduɗa ko kamɓe nder mabɓe ko kamɓe darni kuule ɗe kamɓe mbaɗi kuule ɗe ɗen kuule ndewani e lawol kamɓe koye mabɓe ɓe gandi ɗum wonko wonnoɗo ha ɗum faddi so tawi gardiɗo jaagoɗo ittanoma kala ko yowiti e ɗen kuule ittama yoɓe jaaɓe degla ɗum e nder balɗe nayyi gardiɗo jaagoɓe artirama noon so hunde ittama so artirama artat
en tout cas erreur non mais il faut kadi ɓe même so hélas ɗum ɗo ɗum kamɓene comme par exemple aɗa loi ji ɗi yaduno ke premier ministre aɗandi oɗon loi nde ittande oɗon loi nde ittande wona loi o koko artira mais kamɓene il faut ɓe gartira on loi min kam mbiyami ko juutene ko raɓɓiɗi hen foof kamɓe kala hen ko wawi wonde ko kamɓe jiɗi jutnude haala ka taw ɗo woni e nder balɗe 4 eɓe mbawi ɗum réglude gasa yoɓe deglu ɗum gasa ko ɗum woni haala ka payene toɓɓere men hélas hojomaji meɗen koko jeeyi ko kamɓe mbi min kam haqqillam feɗɗitake on banggue kono e tugnade e kabruji ɗi kemmi e ko keɗoton ko wayno duudu wadde en fof kaali e nder balɗe 4 eɓe mbawi ɗum réglude gasa donc yoɓe deglu ɗum voilà ko heddi ko toɓɓere meɗen mo sikki ko tataɓire toɓɓere men tataɓire ko alhaali balɗe temedere ɗeɓe goni e laamu ngu hélas hol bilan mo mbatta an bon so tawino ko note dokkanmi mi famɗintano to mbaɗanmi tan ko 4,50 4,50 sur 10 quoi 4,50 sur 10 4,5 sur 10 okay. Est-ce que pourquoi parce que ko kamɓe mbaɗi noon so tawno comme par exemple nde haade maɓe arde laamu ngu wonkeɓe kalano ko ganduɗa wonkeɓe gardini ko yeewi ko tiiɗi ko ganduɗa hoorema ko espoir mawɗo a faami haydara yiyaki hen au contraire kadi eɓe gorodiri e kongue maɓɓe eɓe mbaɗa contredire koye maɓɓe ɗum waɗi subaka Allah pinɗa foof ay joni var natti jarda e buɗɗiɗi subaka Allah pinɗa foof var yaltat woni min ko kalnomi henki var noon hélas koko ɓoyde non d'accord mais var o joni o ɓeydi wadde joni mbi sikki ko baɗaɗe activé won waɗanoɓe ɗo varne ha tampide non joni ko baɗaɗe activé ko baɗaɗe activé de telle sorte que a faami elle que jomumen tan ɓe ndewno eɓe pilma kala par ce que à l'époque jomum sen haala teskittaka joni so teskitaki arti waɗa ɗum ɗo comme par exemple holno pamirta mi rokkuma exemple joni holno pamirta joni hande comme par exemple ko fotino premier ministre Ousmane Sonko han o wone laamu au lieu que o ara kam aɗandi comme mairie ko bras e nder laamu ministère de l'intérieur on kam haala mum haalaka mais holno wawirata kanko oɗo e nder tan ko fonno wadde défendre par ce que so défendant ɗum hol mbaɗa ɗum défendre o aro daro yesso peuple fof o wiya wonde minen men président wi tinani déguerpissement ji mbaɗaɗi ɗoyti ittaɓe ɗoyti min mi tinani a faami ɗum ɗon noon waɗi ɗum mataw ko premier ministre de l'intérieur e mairie ji ɗi te ɗum wawa latade taw wona ko circulaire gummiɗe mo ganduɗa ma conseil des ministres taw ko toon nandira donc on ɗon contradiction ɓe mbaɗata ɗum addi sa ƴeewi hay keppon ko gandanma saɗa ɓertanade e que golle façon golle ɗe ɗumin par ce que déjà hay hunde a yiyani mais saɗa ɓertanade aɗon kara famde holto ɓetta c'est vrai noon eɓen mbaɗa pawi tokosi ɗum kam hay goto ittani kono noon kam laamu ko noon tan ma ɓe lagat tan haaɓe ƴetto Amadou Moussa bilama e ɗeɗo balɗe temedere lebbi tati ko Sonko Diomaye gone hoore laamu ngu min ken jinnomi ko rokka note mi wona statisticien wona neɗɗo mais kam yidde wi tan mboɗo wawi ɓedde ɗum e fannuji ɗiɗi fannu gadano ko fannu ɗaminare fannu ɗimmo ko ɗeɓɗo wadno déception e kono kadi il faut mi adda toɓɓere tataɓire nde yo yimɓe gandu Bassirou Diomaye Faye waɗaka élire yo jooɗo e Sénégal pour 3 mois waɗa élire koye duuɓi 5 donc waɗandemo bilan 3 mois c'est vrai ko hunde aadori nde windere nde foof kala gouvernement garɗo wiyete ko les 100 premiers jours c'est à dire ɗin noon fameuse lebbitete balɗe sappo par ce que ko ɗo foyde rude gouvernement leloto koye nder ɗi lebbitete gouvernement lelnata lappol ngol foti yaɓɓude ɓesgol ɗi ganda comité national et international anda to banggue ɗama mo mbimi o pireji gustama koye bilan moƴƴo jeeya to banggue ɗama mo mbimo ko réforme on ɗon mo kalten joni mo kalanɗen nani ko hen jeeya to banggue ɗama mo mbiyami kadi aussi ko production pétrole gonɗo e fuɗɗade o ma woɗ biide noon pourtant golɗe ko puɗɗi guila ɓoy kono état ko continuité état ko continuité wona an kalda mela eyyi ko noon kay ala état kay continuité ɗum kam nendiri ɗon no fewi boom ɗum ɗon kam ko hunde ganduɗa nde vraiment woodi ko waɗa e en jii aussi ɓe puɗɗima wadde ko wiyete ko to banggue recouvrement certaines sociétés ji yurnitade banggue fonctionnement mumen ɗum ne kadi ne jeeya e golle état mo foti jokkude pour ande régime o ko ɗacci ɗo e koɓe tawi ɗo henne pour golle mbawa jokkede ɗum ko positif mais
ko 3 mois ɗi ganduɗa ɗi ne mbaɗi agité 3 mois sinno ko maayo wiyete ko maayo ngoni finni wonande onon ɓadiɓe alays kam ko cuballo maayo ngo hande ne finni par ce que den peƴƴi ɗe ene towi hay kanko wafa nde tawno so tawi a ƴeewi ko lebbi tati kewɗi haala par ce que sénégal aadorono ko wayni hen afrique aadorono ko wayni so lamɗo lamɓe so tawi régime waylima tan yimɓe ne kewi muñande régime o ko famɗi foof fodde duuɓi ɗiɗi tawi critique aji tan ɓurtuɗi walla haaluji kewɗi waya comme no waya joni ni waya noon donc noon ko ɗum 3 mois baɗɗo agité foof noon waɗi ɗum ko promesse de campagne mo kalanɗen nane o par ce que ɓe gandini sénégal naɓe wonde soɓe jettima tan hande Bassirou Diomaye Faye ɓorinama cakka kanŋe ka fiilanama lefol wondi tan janggo sénégal wayloto ko ɗum ɓe gandini sénégal naɓe malheureusement donc ɗum addi kaɗo haala kadi baratnoɗo opposé o woni premier ministre o e façon no waɗirno opposé ni ɓeeto mbi ke duttama weccel on ɗon woni opposition kesso ɗum jibini agitation oɗo 3 mois ɓen mbi haydara gaccata donc noon ɗum addi vraiment so tawi ɓetanno ɗum ko bilan mo ganduɗa o vraiment min mbiyami ko pile face ene wawi wonde tête ne wawi wonde fils nomin mbiyatno nden min goni sukaɓe kono ko heddi noon yo yimɓe gandu wona lebbi tati Bassirou Diomaye Faye suɓira yo ardo sénégal ko duuɓi joyi mais surtout am Moussa surtout ɗon aɗa andi holko saabi tan population jogui oɗo comportement gonga ni a haali ɗum mais ko ɗum ɗon ko c'est à dire que tellement eɓe dokku yimɓe espoir kani minen somin ƴetti laamu ngu fof ko gasi chaque laamu ko noon ala non mais won laamiɓe won amoussa won laamiɓe ɗo te taw jettaki yimɓe toon mais min ko comme par exemple somi ayani ɗo joni ko ɓuuri ko hulɓinade hawnade exemple nde ɓe ngari e laamu timmi tedde balɗe nogas yetti ɓe kaali ɗo ɓe kaali bom ko président e direct haali e haalno e conseil des ministres wonde prix ji ma usti ɓoyta kanko premier ministre o fini subaka o wi ɗum ɗon wawa latade kono finalement usta o wi kadi minen cikka ɗum ɗo min mbawa ɗum ɗiminde kadi caggal majjum kadi o rutti kadi te hen gueɗe fof ko wi min mbawa tawat ko avant comme laamu o wino ko minen somin jettim ɗum ɗo waya min mbaɗa ɗum ko majang itere no mbiyami ñanden ni tan mbimami ƴamowo debbo joɗɗo an ƴamowo debbo hewan haalde defoji galle mum kono an ƴamowo debbo wadde addat tan cergal tan pennen nde ɗon cergal tan de addat o haala kono hojomaji meɗen malheureusement koko dotta jaltene dawrugol haalaɓe ceer paɗen koye alhaali jangde Amadou Moussa Anne jangde leydi ndi hikka en jii to banggue ɓeeto baccalauréat ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ko teskaɗe to ɓe ɗin candidat ji ɗi ganduɗa nawrino téléphone aji e tuma mo ponno wadde ngoɗon ɓeeto ha dañi hen caɗele mawɗe ɗe ganduɗa addi haaluji kono kadi addi caɗele saabu noon janggude lebbi jeenayyi kam guila e jangde muɗum ha révision ngaji muɗum ha kadi e financement ji e ko nandi hen foof ñalawma goto ara bonna ɗum an hol yiyandema saabu haaluji ɗi keewi ɓe hen mbi ɓe ponno yaafede ɓe hen mbi ne fonno waɗede maslaha seeɗa ɓe hen mbi ahan no waɗirani ko noon foti wonde saabu tawde woni ko ɗum woni e kuule ɗe ɓe potani addude ɗin téléphone aji hol yiyandema e on fannu kadi il faut ko namdade d' abord sukaɓeɓe waɗoɓe bac ɓe kamɓe ko hol sénégal moɓe goni taw par ce que sa ƴeewi kala hitande nde Allah addi honɗe caɗele ene jiiye e banggue juruji ɗi woni e candidat ji ɗi surtout en nanguire téléphone aji te ɗumen ko haaɗa e kadi so examen o heddima balɗe walla lewru ko famɗi foof sensibilisation ne waɗe surveillant ɗi ne kaala proviseur lycée o ene haala ene siftina jomumen ne kirjine ne mbiya wonde jour bac en tout cas hay goto mon yamiraka yo addu téléphone jomumen ne kaale ciftine mais au final ko jomumen nanata mi anda qu'est ce qu'il y a heddi ko beele jomumen jaafere walla mbasata yaafede min mbiyami ala ko woto jomumen jaafe sinno ko haalno deƴƴaka sinno andano ko guila adana e yo kono yen andano déjà rawane won jagguiraɓe ko way noon ne gasni tawi ɓoyani ko jaltina kaso te haalama e presse partout kala to groupe aji pédagogique goni to banggue jangde école aji ɗi yettima ɗon jomumen ne gandi ko keewi donc so tawi jomum fini suba teddini reedu muɗum ƴetti téléphone waɗi toon sac ko woni fandare muɗum fisti fandare jomum ko yidde wujjude wadde ko wiyete ko tricherie te tricherie moƴƴani so tawi jomumen jaafama hande te ɗum so tawi tricherie o yawti ma lora aussi heddiɓe par ce que ne wawi kanoyaɗe a wawa wadde triché passa ɓenna janggo jaam jaaha to ɓurtoɗo ɗo mbiyata jangde ɗon fuɗɗoto won université yimɓe jeeyi diplôme mais donc yiide joom diplôme donc il faut kuulɗe ɗe mbawa musde il faut kuulɗe ɗe mbawa vraiment min sinno ko sagam élevé ɓe so gaari
harɓe ɓe naade kala suuji sahuji puye posuji puye téléphone ngaji fof kala mo téléphone kala gador téléphone muɗum hepte waɗe to e saluji kañum naata juuɗe ɓole kono wona accuɗa joomumen naata kay so joomumen naati ha paari a fuuyude men naata men téléphone firti kadi ɗum kadi aussi wallunde ɗum ko ɗon kadi balala ɗon kadi argument ji woni mabɓe ɓe ganduɗa ko kiri argument ji ko wayno wonde to koɗi to e to examen o waɗata to ina woɗɗi so tawi jalti alay sago ɓe jolata koye téléphone he alay sago ɓe nodda joom jakarta en e ko nandi hen en tout cas ko argument ji ɗi ganduɗa ɓe kaali ɗum ko wiyete teeb tan joomum wi feere ɓe mbiyeɗa teeb mbiya feere teeb mais aussi ɗum ɗon kadi ina nanni par ce que so tawi woni to gonɗa to ina woɗɗi an a wawa ɗum yarude koyɗe a haaldi e joom jakarta wonmo ganduɗa ni wi yooɓi joom jakarta o diran heɗoto gayna diran ɗum ɗo foof ha gasa ma are ma elal donc yooɓi ɗum ha gasni te koko ñifno téléphone o woni haala ka tan ko normalement eɓe ponno e damal he ne fonno wonde kamɓe ɓen tambiɓe jangde nde ɗum ɓurno fonde wonde lawol ni e damal he ɓe mbaɗa ɗon mo ganduɗa waɗat fuuye joomum so tawi téléphone aji ne goori ɓe mbasa accude ha joomum waɗa voilà par ce que ni kadi ne muusi ko gonga noon en jonnani ɗum kadi vraiment ko hunde ganduɗa so tawi ko gonga hay goto yonnata ɗum kono kadi ne muusi kadi en tant que jingnaɗo kaalaten kadi en tant que neɗɗo kadi no yimɓe foof ni dewɗo e jangde kadi eko nandi hen en tant que éducatrice aussi Elage Abbas an hol yiyande ma e oɗo fannu an kam aɗa heɓɓidi déjà jarani question min d' abord ko min kam mi yonnaki sukaɓe ko mbaɗi ko te mi yonnatako ɗum mais hay mi woyadani e kadi yooɓe jaafi par ce que ɓe jaafama tan vraiment ko goɗɗum ni addata tahat kadi ko sukaɓe woɓɓe kadi so garima mbatta la même chose par ce que addi ɗum ɗo foof ko enen mbeɗa heewi wiide ɗum ɗo mbimi Sénégal windata ha yooɗo kono rewata ay ɗum ɗo foof sa yi ɗum ko en bindata ha yooɗo kaalen ha feewa kono en dewata hon foti laaɓi comme par exemple charɗiji walla loi ji walla décret ji ciifa ɗo te taw wattake respecté ina heewi ɗum ɗon ko on ɗon mentalité noon woni haqqille sukaɓe ɓe a faami ɗum noon moƴƴi ko waɗe sanction tan mo ganduɗa hoorema jomumen mbaɗe sanctionné de telle sorte que jangge jaam woɓɓe ɓeɗo so yiyama ɓeɗo mbaɗam niyete a faami jangge jaam goɗɗo watta ɗum c'est vrai en muusi mais an oɗo Halima hande taw tan ko haala Allah kalta an joni sa welama aɗa wawi wadde programme ko jiɗɗa ko foof a faami tawi ko jaam jakarta jiɗɗa ɗumin aɗa wawi haaldude muɗum mbiya ɗum heure naggam min jaltata so fawi hojoma capantati yataw warɓe ɗinare maji ko hol toon ko ɗo e Dakar ko noon ala koto Kaolack ɗum nan Kaolack fof noon foti aɗa wawi yarude aɗa wawi yaade c'est à dire jinmi wiide ɗon tan comme par exemple ɗon pour min wawa jaɓandeɓe ɗum ɗon quoi par ce que an ɗum ɗon fof ɗum wadde programme tawi tan fiɓe anni aɗa andi an ko 10 heures jaltata parce que 10 heures dans tous les cas de figure ɓawde ko épreuve mbatta 2 heures temps walla 3 heures temps so tawi waktu yoni alay sago jalta mande jakarta ari eyyi joni noon an joni sa yalti yaraw kay aɗa rokkidira joom oɗo jakarta rendez-vous ɗon kono joɗɗa e nder ɗum ɗo gona wiide wonde saredaji nan affaire o maslaha kadi ne woodi affaire o weeɓat ha ɓurta donc ce qui fait que non si weeɓat ha ɓurta kalde ɓe balla ɓeɗo kalde holto ne mbaɗata min jimmi ñagare tan ɓe jangne nde ko yoɓe ballu sukaɓeɓe no ndentori wadde ɗeɗo juume ɓe mbasa accude ha jomumen juuma par ce que ɗum ɗo yimɓe moi je suis pour comme par exemple ay examen hikko kala centre mo garɗa a tawa toon dédiɓe gendarmerie walla police en non e c'est à dire que hikko kam ɓuuri feñde ko feññini ko henete mais ɗum ɗon en wawno wadde permettre en cukalel ngel ɓayde way kono nokkuji kewɗi ɗo saɗa kala sago bicitɗa eɓe biccita joomum eɓe biccita joomum so tawi joomum e sac ma so tawi en waɗi portable eɓe joɗɗin ɗum ɗon e mbima ya nata sa gayni gara ƴetta portable ma ni so tawi ɓe ɗumini ɓe mofta téléphone aji ɗi ɓe mbaɗa convoqué parent o aussi ɗum ɗon foof kadi non c'est à dire que ay wadde nde convoqué parent o foof ɗum ɗon foof ko ha leltin tan kamɓe ke mbaɗi ko ɗum ɗum tan non holan examen non ɓe ngala droit wadde examen ɗo Halima onon yaaɓi an ka kalnaɗo oɗo joni hay élève CM2 sa wi ɗum woto addu portable addata jaaɗo hani wadde gonɗo terminal aɗa waɗa bac an aɗa jogui anni ƴettude diplôme maɗa naɗa aɗa fayi université mais on an e hoorema aɗa andi ɗum ɗo koko haɗa
tawi a anda koko haɗa ça veut dire que an c'est pas la peine kaɗa raɗa dak en tout cas ndeɗo toɓɓere kadi c'est pas la peine ganduɗa ko toɓɓere yañde machallah min kam mbiyami ko peeje goɗɗe ne ponno lelnede kam so wona tan Allah walla kadi jurum kadi waɗe ɓe mbaɗa feere ɓe mballa ɓe neɗɗo kadi neɗɗo ay oɗon jurum woni jurum jewteɗo ɗum ɗo addani yimɓe jiiɗi yurmude oɗo laamu ɓennen an toɓɓere arde foof aɗa jogui hen tan ko mbaɗɗa argumenté ha ganduɗa temps yimɓe fof yahat payeten Amadou Moussa koye toɓɓere wattindine nde en taccat keeri mi ƴetta laana ndi o ka walla ko laana wonde kon wayrnande laana ndi o ka ƴettami walla sa yeri ƴetta kono min kam mi ƴettani laana ndi o non mi ƴettata laana ndi o hande ndewam kono maayo jaarguel ɗo tawde woni ko Mauritanie paaɗen maayo jaarel ɗum ne mami wadde e jaltaɓe wonɓe jaarguel sen gari ha sifnore yawat jaltaɓe gonɗaw ɗo ala kono jaltaɓe amen ala accede sifnore hen hundewal ɓe naata ɓe nanduma e nder maayo ngo taw hay goto wallata ko jeen awa Moussa sifnore hen hunde walla jara acci jarguel naaɓe wona eɓenen jeemma yatan ma yo commentaire uji ɗi Amadou Moussa paɗen koto dawla Mauritanie ko yowiti e sungoji mabɓe lefol laamu ɓe ni e dow jaam kono noon eɗen mbawi wiide ni wonani kam e dow jaam saabu noon en jii caɗele teskaɗe ɗe ha pittali keddima hen ɗum foof ko sababude wiyede wonde gardinoɗo leydi ndi ko kañum kadi fooli e nder ɗum ɓen lundiɓe ɓe tengti e Biram Da Abe kañum wi ko o foolani saabu ko kañum jeeyi ko ɓuuri ko hewde e suuɓiɓe ɓe ɗum noon addi caɗele mawɗe kono tan ɗum fof e wade noon haɗani conseil constitutionnel mabɓe waɗi validé wonde o fooli kanko Ghazouani e capanɗe joyyi piccal capanɗe joyyi e jeegom piccal sappo e ɗiɗi e daaɗe suuɓiɓe ɓe 56,12%. Voilà an ɓuuri humpitade Mauritanie ɗum noon e morlal jiire hojomaji meɗen gasi a jarama Halimar en tout cas en gonani Mauritanie so tawi ko Allah e kono ko ari élection ngaji ɗi yontere caggal campagne mo Brahim Daoul Abeid waɗi e candidat ji goɗɗi ɗi mbaɗi tengti e Mohamed Sékou Ghazouani woni chef de l'état ɓe jaltuɗo jottiɗo o ɓaade woni tengtinama caggal seni ko conseil constitutionnel donc ɗin sondage uji kala ɗi ƴettuɗa eko keɓɗen e RFI eko keɓɗen ɗum kadi aussi c'est très important il faut waɗe kadi préciser eko keɓɗen e RFI kala sondage mo ƴettuɗa bannoɗo kala sondage bannoɗo e leydi ndi holliti wonde ko Brahim Daoul Abeid kañum woni tête kañum en tout cas folata ɗi eɗi sumko eɗin sumgoji donc hunde foof noon ne waɗi ne wawi taw ne waɗi bette walla ne waɗi guyka walla ne waɗi muhuña walla ne waɗi ɗen gueɗe par ce que gonɗen koye Afrique kadi leydi Mauritanie wonko woni toon kadi aussi to banggue sumguji eɗen gandi ɓe kewani wadde sumguji lawɗuɗi e jeeso ko wiyete observateur en e jeese ɓesgol ɗiɗi surtout e jeese aussi candidat ji opposition kala sumguji nde mbaɗa ene jogui anomalie ji kolliroji wonden ɗi sumguji ɗi ndewani e lawol donc noon ɗiɗon kadi malheureusement gari janti hen saabu yimɓe ɗaminno wonde tare woni sondage waɗama rendu public yiyama oɗo gorkaji ne jogui sembe e doole yiyama ne jogui yeeso e caggal ene sikkano wonde so tawi sumgoji ɗi jeehi gongora e gondu irno jaltuɗo e irno ene ɗin résultat ji kollirte ha joni noon en mbiyani wondene ko Brahim Daoul Abeid gagni tungnotoɗen koye chiffre uji officiel par ce que en wonani Mauritanie mais wonko jiiɗen less to banggue PV ji jaltuɗe e certaine bureau ji guure leeɗe région ngaji ko mbiyata Moukata walla ɓe mbi ɗum en tout cas woni no mbiyeten ɗo région ma le département Moukata ene wonde wilaya ko jiiɗen ko foof en tout cas PV ji jiiɗen ɗi ene saɗi ene hawni ene jiiɓa hakkille d' ailleurs holno Mohamed Sékou Ghazouani gagnoto te kadi non seulement tan ne gagni mais gagno dès le premier tour avec un score de 56,12%. mo mbiyata kañum woni tête to banggue sondage o hokka jogui ko 22% e kala temedere donc ɗon ene ɗon tunde hakkille kono ganduɗo Mauritanie ɗum tundani hakkille muɗum mais caɗele ɗe goni ko crise post électoral gonaɗo par ce que a haali joni waɗi yimɓe nayo joyo won wiyoɓe ni jeegoma ha jeeɗiɗo kawre ladial e seppoji bannoɗi toon to kay won tampuɓe nana e hôpitaux ji te ɗum fotano wonde vraiment kadi ko ɓuuri hen ko min hawdemi seeɗa ko deƴƴere certaine candidat ji par ce que enen ko ganduɗen ko kamɓe koɓe gandi ko daɗi ɗum par ce que kamɓe gonen fof ne jogui représentant muɗum e bureau ji de vote aɓe tiime PV ɗi aɓe gandi réalité ji irna hay tawi so yi ha dow ene wencite par ce que kewiɗo sumgoji Mauritanie
ko ñalawma vote mais ko so yimɓe ɗanima ko ɗon min citte donc candidat goɗɗi pour wadde des recours candidat goɗɗi jomumen ne ponno ene ponno vraiment so tawi kay so tawi en tout cas ko ɗum woodi ko yalte urne ko no woodi e ponno yaltuɓe mbi wondene kamɓe ne ɓe mbaɗi contesté ɓe jaada e on ɗon opposant mo ganduɗa kañum ari deuxiéme woni Ibrahima Daoul Abeid walla ni ɓe mbaɗa recours uji mabɓe ko nandi hen ɗaɓɓande kala ko nafat hen sahaji yiyama ɗo yitama ɗo guila dow koye meɗen haali woɗɓe recours des fois ne waɗe tawala kono noon ma holliro hoore ma Elhadj Abbas an hono jiiɗa gonka Mauritanie e min puɗɗirtomi tan ko recours o par ce que aɗa andi c'est vrai hay so tawi ala ko nafata a faami an so tawi a wiyama e wonde an fola te taw an a jaggunɗa ko an fooli ko waɗɗinoma ko wadde recours heddo noon holko recours o jogori addande beele jogori ko foddema ha dow kadi talluma e leydi la même chose mais ko wonno ko lawol woni au lieu keɓe gona e beddoɓe eɓe ngulla yoɓe mbar recours mabɓe mbadda déposé mbiminen min jaadani ɗiɗo sumgoji dewan lawol mais comme par exemple kanko hande Biram Daoul Wul Abeid mais kanko comme par exemple min joni mbeɗe ñiggimo banggue seeɗa quoi wona ñingdemo haydara mais ñiguirmom tan ko aɗa andi wonko waabi caggal ma ko heewi ko population kewɗo he waabi caggal ma won gandanɗo hoore ma ko intelligence liggoto ɗum mais sa wi joni ya waɗ force kanko joni ko forcing ɓe jiiɗi wadde forcing e dow gandanɗa hoore ma résultat ji puɗɗima yaltude te résultat ji puɗɗima yaltude déjà kanko on ɗon président o rokkama doole so rokkama doole fitti ko laamu ngu ke makko wondata laamu ngu aussi toon enen gandi hono liggirto kañumen ngala hay sentiment ko ordre tan padata so dokkama ordre yoppi tan piyat ɗum addi déjà ayi presque plus de 4 à 5 morts nen waɗa cité non Elhadj Ibrahima Daoul Abeid woni koye rôle mom et non moi je en tant que no wiyatno PV ji ndendinama an en tant que candidat ko jiita ko aɗa andi ko ɗum woni donc aɗa jogui droit noddude mobilisation mo nodduɗa o wona mobilisation jippude booli kele kuccite ɓe wala ko mobilisation mo yantaki hulantaki min no pamirmi en tout cas par ce que Ibrahima Daoul Abeid ndewo faami woni ɗo fayaɗo ala ndiyam par ce que enen foof hayno womi ga Sénégal ɓe normalement kala nanɗo des plateforme mbo seni waɗi mettre en place o to banggue internet aɗa yiiya wonden évolution ɗum ɗo ɓeeto ngo guila presque ne liime bureau ji guila tan ne liime hedde 20% yettaki hay 80% raw aɗa yiiya ko Mohamed Cheikhul Ghazouani ardi donc est ce que wadde on ɗon plateforme mettre en ligne est ce que wonani yidde wadde trompé ko yalti ko e irnuɗi par ce que enen ɗo enen si sene jongo si mi jokki tan mi hokka yeru ɗo e Sénégal enen gandi wujjude élection ngaji amnotako wona en tollini ɗon enen hankkidin ɗo sinno ko ɗo wonno kaɗo haala haaltaki kala ko yalte urne président hoore muɗum adoto jabde gondiɗo président aɗo jabde candidat ji goɗɗi fondirano ɗi gaɗo jabde mbaɗa jomum félicité mbe nak sa yi wayini jiburima ni ko Mauritanie c'est à dire aɗa andi min joni ɗon joni caɗe adan kam ko wiide Birane ene ɗumini hen seeɗa par ce que pour min déjà kanko o yi ko ganduɗa hoore ma ko fayi ko e guesa ba walla ko fayi ko ɗum ɗo fayani ɗumuji donc kanko wonno rôle makko ɓurɗo mawnude woni quand même wadde introduire recours et on saaha par ce que ɗo joni presque pratiquement ko d' après kay ko keɓɗen ko résultat jaltuɗi ɗi e RFI hollitani wonde kamɓe mbaɗi déposé recours ala on nafata eyyi mais néanmoins quand même ɓe mbaɗa déposé rek ɗum ɗon ay sam mbaɗa déposé joni ma ande quand même ɗumin mais gueɗe gonguel pour waddemo rejoindre an gueɗe gonguel woni comme par exemple opposant ji kadi ɗi min ala fof candidat mo nani men haala elle candidat ji min so wona Wul Soumaré goto waɗi félicité Mohamed Cheikhul Ghazouani en tout cas bandiraɓe men Mauritanie eɗen ñaganoɓe Allah jaam yallah waɗanɓe jaam yallah addu toon deejre kala hen ko wawi wonde yallah addu toon deejre saabu noon muusi hamnima kono kadi metti ɗiɗo pittali kono kadi ɓe sukaɓe ɓe ganduɗa ɗeɗo lebte ha e pittali ɗi ganduɗa keddima hen vraiment eɗen ndenda e mabɓe caɗele ɗe e mette ɗe e sunare nde e foof saabu noon Mauritanie e Sénégal foof ko gotum ko ɗum ɗo wonno pamen pamminen Elhadj Abbas Sarr konngol batningol konngol ma yo Allah addu jaam e Mauritanie par ce que maayo wona kerol no mbiɗani par ce que enen jogui toon koreji vraiment sinno ko sago ɗum ɗo caɗele mbatta quoi par ce que ɗum ɗo foof addi ɗum tan ko yidde laamu addi ɗum kadi ko wasde rentude il faut que Mauritanie il faut keɓe jaɓa rentude yo Allah waɗan en jaam Halima yalla waɗan en jaam Amadou Moussa a jarama Halimata ñaguidduwa en tout cas yidde wi tan to ga e Sénégal taw yen gandu chef de l'état dañi ko balɗe temedere balɗe seeɗa tati walla nayyi
donc lebbi tati e balɗe sappo e tati walla balɗe sappo e nayyi donc o wino ko somi jooɗima tan o waɗaka probléme o ko ɗum hélas ka baynide o suɓaka e nder lebbi tati o suɓaka e nder duuɓi 5 yo yimɓeɓe gartir hakkillaji surtout jaadine e muñal to Mauritanie aussi eɗen ñagonoɓe Allah jaam arta toon surtout et puis leydi ndi jokka e darde muɗum e golle muɗum mataw eɗen gandi tan no sifori noppi ɓaleɗi ɗi so tawi jaggi laamu ganduɗa noppi boɗeɗi ɗi so jaggi laamu ganduɗa hon ɗacciɗe donc yo Allah faabo Afrique e mbaadi kuuɓal yo Allah faabo Afrique ko ɗum de woni gonga Afrique e mbaadi kuuɓal saabu noon caɗele ɗeɗo ko hunde nde ganduɗa ina heewi wiyede e nder dunde Afrique bandiraɓe gassi ko ɗum ɗo wonno paamen pamminen mo gaddunoɗen hannde e oɗo aset en jettiɓe ɓe gondunoɗen hono Elage Abbas Sarr wondude Amadou Moussa Anne machallah ko hatojinano e moɗon ko kadi on mbaɗino ngoɗon waddini on gaddi ɗum no feewi kono kadi en jettiɓe yiɓiyankoɓe meɗen e kala e saaha tawi ene mbatti hakkillaji mumen e Pindi TV tengti e yewtere men paamen pamminen aadi men so tawi gueno ñaawi ko aset paaɗo hade nden noon en jettat Djiby Dieng to banggue caméra to banggue montage en jetti Ali Fall ɗo e meɗen artude huccodirde bandiraɓe yo jaam jogo on jogo min on jarama e kettugol ngol